Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, caggal yettude Allah, en njuule Nulaaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en calmini, en njaarni, en ñaagiima duwaaw, kono kadi en neldi duwaaw denndaangal yeeɓiyankooɓe men to mbaawi wonde nder duundu Baaba Adama o. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en ngarti e hattan Mawlana Moubarak mo nganndanɗaa hoore maa ko kañum tigi rokki en fartaŋŋe aset haa arta banndum, mbaawen tigi rigi arde yeewtande banndiraaɓe ko wiyetee ko Paamen, Pamminen. En ngarti, en njeewaaka émission, ma en njaadu heen e ɓe ngannduɗaa maa ko kañum en tigi keewɗen yaadude e kala aset, so Allahu Laamɗo jaɓi. Ɗo junngo men ñaamo ɗo, enen ngondi e mawɗo galle o, kilifa meɗen, mawɗo men tigi rigi, wiyetee ko Abou Samba Diop. To bannge men nana ga, enen ngondi mo nganndanɗaa hoore maa ko kañum woni joom revue des titres, woni ko siifa e kelle galwaniiji jaayndeeji leydi Sénégal. On wiyetee ko Mohamed Ndim, no keewɗen wiyde tokoro Nulaaɗo. Kono kay ko tokoro ɓii neene men Binta Ka toon to Tambacounda, enen calmina mo également no feewi. Enen calmina bani men debbo toon to Tambacounda mo ngannduɗaa maa ko kañum tigi ɗowata ko wiyetee ko Ndik Espoir FM. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en ngarii noon no keewnoɗen waɗde. Enen njogii toɓɓe tati, so Allah Laamɗo jaɓi, ma en ngar heen. Kono hade men arde toɓɓe tati ɗe, alaa e sago ndokken konngol mo ngannduɗaa hoore maa ko kañum woni Baaba Abou Diop. Baaba Abou Diop, jam Allah wiyetee ma. Jam de Abbas, mi salmitiima. Mi salminii denndaangal yeeɓiyankooɓe wonɓe e nder leydi ndi haa e caggal leydi ndi. So heen mawɗo debbo heen gorko, mi salminii on, onon ɓe ndenndu mi jonnde nde. E kamɓe ɓe ngannduɗaa kañum ngoni technicien ji ɗi, mi yettii ɓe, mi jaarnimaama ɓe. Ko noon tigi, technicien ji ko nde wonnoo kamɓe ngoni les hommes de l'ombre, kamɓe kala ko ngarɗi ɗo ko kamɓe. Donc en calminiima ɓe no feewi, mawɗo Abou Diop, Allah jaaraama, a jaaraama. Mohamed, caggal nde calmindirɗen e mawɗo Abou Diop, min calminiima. Mi salmitiima doyen, mi salminii denndaangal yeeɓiyankooɓe Piindi Média, kamɓe kala e kuuɓal. En calminii également, a ɓuri teeŋtude noon ɓe ngannduɗaa kadi ko wattooɓe nde ɗo yeewtere no feewi, woni Paamen Pamminen. Mi salminii mawɗo Abou Samba Diop. En calminii o mo ngannduɗaa ko Mamadou Sow, mo ngannduɗaa kañum ne ko jeyaaɗo e yeewtere nde. En calminii banndiraaɓe fof doyen. Ko noon, Mamadou Sow, so Geno ñaawi, ma en naatnu mbo hannde, so Allahu Laamɗo jaɓi, parce que enen nganndi omo jogii humpito tigi rigi to ko faati alhaali tigi rigi ñaawooje leydi Sénégal, haa ni aduna o no diidornoo. Donc ma en njewtu e makko, so Allahu Laamɗo jaɓi. Toɓɓe men tati hannde, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ma en njewtu e crise politique mo nganndanɗaa hoore maa vraiment ina ɗo e leydi men Sénégal, sababu saabiima ni haa ni hannde, enen fof en nani eeraango ngo nganndanɗaa hoore maa CEDEAO fawi ɗum e juuɗe Alassane Ouattara feewde e mo ngannduɗaa hoore maa ko kañum woni Ousmane Sonko, ngam ara waawde nootaade toon. Ɗum waɗata ko ñande 15 lewru seto ndu ɗo ndu ngonɗen, so Allahu Laamɗo jaɓi. Ɗum ko toon to Abidjan, enen nganndi ko toon tigi rigi ɓe njogori waɗde nden ɗon jonnde. Toɓɓere men ɗiɗiɓiire nde wonat ko boycott mo nganndanɗaa hoore maa, hannde denndaangal opposition wiynoo ko e wonde nootoytaako. Enen nganndi on ɗon mo ngannduɗaa Ousmane Sonko omo fotnoo nootoyaade toon to Assemblée nationale, walla omo fotnoo yaade toon ete won wiyɓe wonde ko tribune o waɗi ɗum. So yiɗi haalde huunde tan, alaa e sago yaha toon, ndo fuɗɗo ɗumin. Won e opposition noon mbii ko e wonde njahata. Ɗum ɗon aussi ƴeewen hol ko saabi ɓe mbii ɓe njahata. E mbes, est-ce que aussi so ɓe njahaani waɗata impacté e denndaangal ko ngannduɗaa hoore maa ko ɗum ngonɗen e dow mum. Toɓɓere men tataɓiire nde wonata ko duttugol e joomum mo ngannduɗaa hoore maa ko kañum woni président Conseil constitutionnel, woni Mamadou Badio Camara mo ngannduɗaa hoore maa yarteeki duuɓi 73. Enen nganndi waɗi ɗo geɗe paydinɗe, ko ɗum saabi ni vraiment hannde Sénégal fof nena vraiment ruttambo walla ina duwanoo kanko on ɗon Mamadou Badio Camara. Ɗum aussi ma en ngartu heen. Ma en ngartu également e ko wiyetee ko Mo Ibrahima, ko ɗum fondation mo ngannduɗaa hoore maa président Macky Sall dañi fartaŋŋe vraiment yettaade heen. Ɗum noon ko gooɓe jiiɗe tigi rigi mbaɗanten ɗum, so Allahu Laamɗo jaɓi, inchallah. Ɗum noon en mbatta so wonaa ngaren e mawɗo men mo ngannduɗaa hoore maa ko kilifa men, walla puɗɗirɗen hannde e suko o, no heewi wiide ni, mo ngannduɗaa hoore maa ko kañum woni Mohamed. So nela yo yaha, a wonkade mawɓe njiya, mawɓe huɓo. Ko noon. Nela sukaaɓe. Wadde nelen cukalel ngel, ngaren e mo ngannduɗaa hoore maa ko kañum woni Mohamed Ndim. Mohamed, crise politique mo ngannduɗaa hoore maa nen lay ɗo e leydi men Sénégal, parce que aduna o yii haa teskiima ɗum, haa ni CEDEAO weddiima eeraango wonde ina yiɗi Ousmane Sonko ara jaabo ɗum. Pourquoi Ousmane Sonko, pourquoi pas Bassirou Diomaye Diakhar Faye e oɗo convocation? Eyyi, ko no mbirɗa ni, Abbas, ɗum ene haawi en. En njii quand même hibaar o gila o ari. En njii hay Afrique Confidentiel windi heen. Wonande on convocation mo ngannduɗaa CEDEAO ne yiɗi yiindirde e ɓen ɓe ngannduɗaa hannde ko kañumen njogii laamu Sénégal. haaldidde e mumen crise politique teskaaɗo o. Ko goonga, crise politique nan ɗo e leydi ndi. Gila oɗo régime ari, en teskiima quand même caɗeele ɗe ngannduɗaa nana mbaɗa. Haawi heen noon ko eɗen nganndi CEDEAO ko adii fof. Won yaakaar nde pawnoo e président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nde ɓe mbaɗi ɗum chargé, on sahaa nde conflit waɗi hakkunde CEDEAO e AES, haa ceergu ngu waɗi. Wonande Bassirou, ɓe cooyniima jaɓɓal mum e leyɗe ɗesi nanndude walla ne abbiti e leyɗeele AES, ko wayno Mali, Burkina, Niger. Yo waɗ feere yaha toon, mbele haaldidde e mumen, mbaɗa réconcilier, beldital ngal waɗa, kamɓe fof tawi eɓe mbaawa artude CEDEAO. Finalement, ɗum wattindaaki waɗde. Mbele wonaa ɗum waɗi taƴam ɓeram ɗam ɗoon saabi kamɓe ne ɓe cooyni wonande kadi Sénégal, ngoƴa maɓɓe. To Sénégal wonnoo ɗo, niveau mo tolninoo, cap mo joginoo o, e nde Macky Sall accata leydi ndi, so Allah, tawi tan ko to bannge kam Sénégal woni no vitrine denndaangal sous-région kala, ene horminoo, ene yeeɓatnoo Sénégal, ene ƴeewatnoo Sénégal surtout to bannge développement e ko wayi noon. E heewɓe ene ngaratnoo e Sénégal, ƴettude ɗo won projet de développement Sénégal wannoo, waɗoyde ɗumen e leyɗeele mumen ko wayi noon. En njii quand même ɓeyɗo gargol mumen fewde jooni, caɗeele ɗe njiiɗen e leydi ndi, to bannge crise économique, to bannge caɗeele hakkunde justice, hakkunde nguuɗo laamu e ɓen ɓe ngannduɗaa ko wonnooɓe ɗo ɓe. Eɗen mbaawi wattorde heen ni caɗeele ɗe ngannduɗaa ko dillooɓe e médiaji ɗi ne njogii ɗum. Saabi convocation o, kono ko haawi men heen, holko saabi? Wonande noddaa ko Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko acca kanko président o. Donc ɗum ɗoon haawi, mbele ɗum ɗoon kadi haala wonaani ɗoyngol jalɗungol ngol mawɗo leydi o jogii. Wonande gila laami. Est-ce que wonaa aussi parce que, aɗa anndi, parce que hannde souvent ɓe yimɓe ɓe keewi wiide ko Ousmane Sonko, presque pratiquement ko kanko woni l'homme le plus influent politiquement ɗo e leydi men Sénégal. Est-ce que wonaa ɗum ɗon woni sababu? Parce que ɗum, on parle du crise politique ɗo e Sénégal. Eyyi, aɗa anndi CEDEAO kañum so tawi noddi. CEDEAO so waɗi conclave mum ene noddondira. Ko leydi fof aan jeyaaɗo e Afrique bannge hirnaange, aan hooreejo leydi fof ko aan nootoytoo. Ah, ko hooreejo leydi o foti nootoyaade. Foti nootoyaade, ko ɗum woni ko ngannduɗen. Kono so tawi eɓe ngoƴa, ngoƴa maɓɓe ne tolnii, eɓe mbatti hakkillaaji maɓɓe no feewi e caɗeele ɗe ɓe teski e Sénégal ɗe. Kono mboɗo sikki so a naate galle, poɗɗa addoraade ko mawɗo galle. Noon. Heddi noon ko goonga. Eɗen nganndi Ousmane Sonko ko neɗɗo baɗɗo influent. Kono kadi, elle ɓe ngoonɗini ko ñoherenoo ɗo ko. Hannde, naam, woni président ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kono so a ƴeewi nder nder o, way kono pouvoir uji fof kay pouvoir uji jogii ɗum ko Ousmane Sonko. Wadde so ɗum laatiima tan, wadde ɗum laatoto wadde en ngoonɗintu ko yiyaa ko Ousmane Sonko kañum woni premier ministre naam, kono denndaangal pouvoir uji ko kanko jogii ɗum. Ɗum ɗoon ne kadi goonɗina jalɗugol ɗoyngol ngol ngannduɗaa kanko hooreejo leydi ndi omo ne palle tan ɗaani. Parce que haa gila o ari haa jooni, en njii o wayri yaade e dente mawɗe baɗooje e aduna ɗe. Dente mawɗe ɗe ngannduɗaa, walla ni yaade dente ɗe ngannduɗaa ko leydi Sénégal jokkondirnoo, woodondirnoo to bannge ɓamtaare, to bannge faggudu e ko wayi noon, waawde ko ngannduɗaa ɗum ɗo ko teenoyde addande Sénégal. Eɗen mbayri yiide ɗum. Hay jalte nden ɗo waɗatnoo ɗe alaa quand même ne famɗi. Ɗo yehi, o addani en partenaire uji, walla o addani en ko ngannduɗaa kanko hooreejo leydi ndi. Wadde so tawii jaagol Ousmane Sonko to Côte d'Ivoire laatiima, wadde eɗen mbaawi nanngude tan, mi suusaa yiide kam ko président auprès du premier ministre, kono ko premier ministre ɓurɗo ko jogaade hannde semmbe, pouvoir, ko président de la République. Ko noon, ko premier ministre ɓurɗo jogaade semmbe. Mawɗo Abou, ko teskiɗaa, vraiment gila 1960 feewi jooni, est-ce que a yii ɗo e Sénégal premier ministre jogii doole haa tolni vraiment e Ousmane Sonko hannde ɗo yaarate ɗo yete? A jaaraama Abbas, a jaaraama Ndim. Mi salminii mo fof innde mum, yettoode muɗum. Mi salminii heɗiyankooɓe ɓe. Aɗa anndi dawrugol na sewi. Ɗo wiyata baasiniiɗo Allah, ɗo wona ɗo wiyata alhamdulillahi. C'est-à-dire njiɗmi ko to bannge yiyandam, kala joljole jolɗo ko joli, yimɓe ndutto haa ƴeewa ngasa haa ngannda ɗum yetti e ko nanndi heen. Mais mbele Ousmane Sonko noddira tan ko kañum jogii Sénégal, woni mawɗo, woni nanngam, ko wi fof ko ɗum ɗon wonata? Mais ɗum ko naamndal. Ko naamndal ɗo. Mais sen ngarti a haali gila adan, sen ƴeewi senngo e Mamadou Dia, waɗino sahaa won leyɗeele ɗe senngo yaataano walla jottondaano e mumen, les pays de l'Est, ko wayno Asie, ko nanndi heen, les pays communistes, Mamadou Dia ɓurno jogaade toon doole, jogii toon relation. Wadde waɗanno geɗe so yontii, o wiya Mamadou, aan ƴettu saag ma, njana e nokku nanngam o. E kono ɗo jooni, caɗeele ɗe, hade mbeɗa anndi ko ngonɗa heɗo winde, mais ɗo caɗeele ɗe woni, comme par exemple, ɓe mbii ko e wonde CEDEAO, ngannduɗaa hoore ma, presque pratiquement so jooɗiima tan, ko denndaangal hooreeɓe ɓe leyɗeele ɗe, ko kañumen keewi jooɗaade. Pourquoi ɓe cuɓi Ousmane Sonko, ɓe ngoppi Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Mais on, ngon suŋo njiɗmi wiyde, so tawii ko bannge maslaha, mbele enen eɗen paami Sonko e Diomaye kaaldi heen walla kaaldaani heen, e holto yamiroore nde ummoyi? Mbele leydi Côte d'Ivoire walla CEDEAO ene jogii droit? Bon, leyɗeele noddooje ɗe ne njogii problème e leyɗeele mumen. Leyɗeele mbiyɗe ne cafrata ñawanɗe men ɗe, ne njogii ñawanɗe leyɗeele mumen. Mbele ko mawɓe leyɗeele ɓe, kamɓe fof ɓe ndenndu, ɓe mbii min cohlaani mawɗo leydi Sénégal, min cohli ko kaari. Est-ce que ɗum no woodi? Mais crise politique hannde ene, hannde ko so neɗɗo haali, so neɗɗo saliima, enen ɗo e sen leydi ndi, parce que yimɓe njii ɗum. Yimɓe kala, hay sa muɓɓi gite ma, aɗa foti huccitde hannde crise politique ene woodi, parce que a yii classe politique o hannde vraiment eɓe ndonki nandirde e ɗum ɗo. Mais mbele Alassane Ouattara nodduɗo o, alaa e crise politique? Si, si. Nan wiyana waɗa troisième mandat? Eyyi, kono mawɗo Abou, ɗum ɗo koye innde CEDEAO. Non, mais CEDEAO ko heen jeeɗen. Innde CEDEAO. CEDEAO e l'UEMOA, en mbaawaa yaltude heen. Parce que woto jejjit Côte d'Ivoire doole jogiiɗo bannge CEDEAO. Ko goonga. Mais to bannge UEMOA, ko hol doole ɓe njogii heen. Mais haɗaani hannde o, ɗo ɓe payi, ɗo ɓe payi, Alassane Ouattara hannde, ɗo fayi ɗo hannde, eɗen nganndi hannde, Laurent Gbagbo ko kaɗaaɗo wonde candidat. Charles Blé Goudé nan ɗon, nana haɗa. Kanko ko jiɗɗo wonde candidat. Eyyi, nan ɗon. Omo ndi waɗde troisième mandat. Mais min mi ngartanmi ko Afrique. Mi wiyaani sababu noddaango ngo. Mais ko ñawɓe mbiyata ne cafra selluɓe. E, mais aɗa anndi jooni noon, njinnoomi ko gooto mon wiyami, yamiroore nde ummoyi, leyɗeele CEDEAO mbii, ko min cohlaani président, min cohli tan ko premier ministre. E, non, ɗon, mawɗo Abou. Hannde min mbaddat cotmami, cotmami. Eyyi. Alaa ɗum njiɗmi, aɗa anndi aan, aɗa anndi ka Abou Gaye, Abou Gaye alaa ɗum alaa kawas. E, c'est-à-dire, aɗa anndi, CEDEAO ko kañum waɗi chargé Alassane Ouattara wonande waɗ convoqué Ousmane Sonko. Ko goonga hannde, ɗee ɗoo leyɗeele ene jogii ko wiyetee ko waalaare mawnde CEDEAO. Côte d'Ivoire ko heen jeyaa. Kono ɗoon enen fof eɗen nanngi kam ko fotnoo ko kay wonde. So tawii alaa, baaba, aɗa nanngi. Tan naata e leydi. E alaa, aɗa nanngi, eyyi. Mawɗo Abou. Non, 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 non. Aɗa naata e galle. Aɗa naata e galle, ko mawɗo galle yiyat ma, jottoro ɗo, jottoro ɗo. Walla noon, walla aan jooni, walla sinon, mawɗo Abou, kanko woni ke waɗde confirmé ko aɗa anndi Bassirou, président de la République, o wiino ɗo e wonde kanko ko maanaam pouvoir uji makko ɗum nganndanɗo hoore ma Sénégal resnimo ɗum. Mo itti heen, o feccat ɗum, walla o itti heen ko heewi, o totta ɗum. Non, ɗum ko to bannge les grands, non, ɗum ko les grands, ɗum ɗo to bannge investissement ji ko wayi noon. Wonande ɗum ko golle e nder leydi. Mais aan jooni, comme par exemple, hannde ko foti no, comme par exemple, hannde CEDEAO ina nodda batu. A faami? Mo ngannduɗaa hoore ma ko président ji keewno tawtoreede. So tawii enen jooni ko premier ministre men yahata en tawtoree, hol ngantu mbo président men jogii haa kene waasa noddeede? Abbas, mbele ina laaɓani on? Ina laaɓani on. Alassane Ouattara noddi tan ko Ousmane Sonko haaldaani e Diomaye, Diomaye haaldaani e Sonko. Non, fof e waade noon. Kamɓe ala kulli haalin, Diomaye e Ousmane Sonko kam, ɗum nanndirta consensus waɗata hakkunde maɓɓe. Yamiroore président kam, ko kañum yamirta. Kono enen to bannge men ga, eɗen njogii no njiireten. Maanaam, en mbaawa faamde, président CEDEAO, kañum waɗi porté wonande yaakaar mum, ko Ousmane Sonko ɗon ɗo noddaani kanko hooreejo leydi ndi. Mbel ma crise politique ina iwa ɗo e Sénégal. En njii ko ɓennunoo ko, CEDEAO waɗiino chargé kanko Diomaye, nde o haaltitta e AES, Alliance des États du Sahel. Ɗum finalement waɗi échec. O laataaki ɗum ɗon wooɗa ko ɓe njiɗnoo e makko ɓe ndañaani. Crise politique Sénégal haala. Donc ɓe mbaawaa haalde crise politique en tant que CEDEAO. Ɓe ndewaani ɗoon ɗo président de la République ɗo. Cikkanno-ɗen kay ɓe mbaɗata convoqué ko Bassirou Diomaye. Ko noon fotnoo wonde. Jogii taltali leydi Sénégal. Haaltida e leydi mum. Walla ɓe kaalda e oon, haa ƴeewen noon CEDEAO holko haaldi e président de la République. Mbele ɗum kadi tello e nder leydi Sénégal. Parce que ɗum, so ɗum, pour min njaggimi, so tawii ko ɗum ɗoon tellinoo tan, so tawii comme par exemple wiyaama CEDEAO de waɗi convoqué Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kono Bassirou waɗi délégué premier ministre muɗum. Là aussi on pourrait comprendre. Mais alaa fof to nanta wiyeede wonde ko Bassirou waɗa convoqué, après kañum waɗi délégué Ousmane. Yoya. C'est ça. Hay so tawi comme par exemple kamɓe kalani. Mais ɗo kadi mbaɗa mbi ko ɗum crise politique. Noddi chef de parti Ousmane Sonko, woto jejjit hen. Ɗon jinnoomi yen ngar, ɗon jinnoomi yen jetto. Bisimilla. Parce que yen jetto, Diomaye président ko kañum kawtal landaaji renndini lammini Diomaye. Landa Samba, landa Demba, landa nangam e nangam o. Mais ɗum to bannge politique, leydi so tawi laamu koye ele ele, ɗe jeena hoore muɗum, to bannge kalden tan ko politique. Kalden Allah ko politique kalten, mbasi o walla o. So neɗɗo yiɗi laamaade, to bannge politique, nafat ma ko landa mo jeyɗa mo tamɗa, lamminɗo ma o, lamminɗo ma o, tawa aɗa waawi ɗum tamde. Mais en njii ele ele lamminnooɗe Bassirou présidentiel o, hol heddiiɓe heen hannde? E kono Ngon ko arde Abbas, ngon ko arde. Hol heddiiɓe heen hannde? To bannge? To bannge kawtal ngal mbiɗen woodi haa jooni. Alaa. Jooni noon, nde ɓe njahata législative nde, nde ɗo feere fof fuɗɗi ko gila législative, nde Sonko wi kañum, kala mo alaa e Pastef, yahata e muɗum. Kala jahoowo, ɓoorto wutte ma, ɓoorda wutte Pastef. Donc, ɗum ko yiilaade artirde bannge doole. So tawi noon ko kanko ardi parti o, enen fof eɗen nganndi Diomaye ardaaki parti o, sono ardi noon, natti ardaade jooni, kanko ardi. So tawi kanko woni président, woni secrétaire général, président parti, ene heewi solliciteede pour addude deeƴal banngal wonde fof. Mais CEDEAO, voilà, parti. Ardiiɓe parti, mbele haalde. Non, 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 président. Non, non. Woppa président nodda ardiiɓe parti. Non, mbimi ko noddude président o nde. Mbele wona jooni onon mbi jooni, Diomaye waɗi échec. Sooyi. En fait, ko en, Ay, non. Non, ɗesi wayde. Ala. Non, jiɗmi wiide onon ko onon dañi ganndal. Kala keɗen kalɗen en mbitta, kalen no yaari ɗo fuɗɗi haa ɗo joofi. Ɓe tawi ko ɗeɗo leyɗeele tati, koko culmi yaltude e CEDEAO. Mais enen, heɗen pelle yaltuɓe ɓe. Mais e ko exemple, eɗen mbiɗen pelɓe, ko saabi ɓe njalti. Eɗen pel, ɓe naata, ɓe njaadani maɓɓe. Jooni noon ko CEDEAO. Ndo Bassirou ari nde, CEDEAO joginoomo njorte makko, haa waɗi mo délégué, wonde maanaam leyɗeele biɗɗe en corto, yo waɗ feere, yo yaah toon addoy. Mais après, finalement, ɗum laataaki aussi. Est-ce que ɗum aussi jeyaani wonde Mais aɗa anndi kadi ɗon, c'est-à-dire, nden yewtere waɗaani tan mise e politique. Alaa. Ko il faut mbaawen artude. Sénégal no wonno hanki. Eyyi, c'est-à-dire ko ɗum woni problème o. Stabilité Sénégal. Sénégal ɗo wonno ɗo, Sénégal hannde ɗo dañi ɗo pétrole et gaz. Sénégal hanki ɗo wonno ɗo exemple to bannge démocratie. Sénégal hanki ɗo wonno ɗo to waɗde compétir to bannge vraiment wonde ɗum vitrine e sous-région walla ni hannde e aduna o. Donc ɗum ɗon ko ɗum Mais ko ɗum woni CEDEAO wonno. Ɗum woni sababu convocation. Hannde so tawi ɓe ngari ɓe teskima Sénégal ɗiɗo conflit ji, oɗo crise économique, et cetera, et cetera. Donc ɗum ana waɗa ɓe ngoƴa mbele ɓe mbaawa joddaade e ardiiɓe Sénégal, ƴeewe holno nde ɗo ñawande safroto. Ko ɗum ɗon wonno convocation, mbeɗa sikki mataw en juumi. Mi ɓeyɗon seeɗa. Eyyi, mi ɓeyɗon seeɗa. Nde Sénégal safroyta ñawande Afrique nde, tawi sellaano ɗo. Ko goonga. Macky Sall, Allah hokki chance, Burkina Faso, kanko deccini ɗum. Amadou Haya Sanogo, nde waɗi koddil ha Mali. Non, ngon ko arde, non, ngon ko arde. Non, non. Non, non, ngaymi koko mbiya ko président waɗi ko, ɗon jiɗmi wiide. Ina waawno so Macky Sall alaano on influence. A faami de? So tawi ne jogii neɗɗo gonɗo ɗo, sa faami de? So haaldama, wawa dow innde muɗum, parce que Sénégal wiyete waɗi. Mais, ngon ko arde gasani, ngon ko arde gasani. Jiɗmi wiide, ko denndaangal ko Macky ñippuno. Mauritanie so tawi dañino Bamba, Yalla yurmo ɗum, nde laamoto nde, lomto nde, Aziz nde laamoto nde, ko ɗo régla, ko Cheikh Tidiane Gadio régla ɗum ɗo. Mais hatta nder Sénégal ina woni mbundi mbundi caɗeele muɗum. Min tan paami ko geɗal gootal. Mawɗo Abou. Jooni noon. Jiɗmi yiide mo. Ɗum ɗon hannde woni yummaare convocation. Wonaa to bannge dawrugol. So tawi na, ko bannge dawrugol, aɗa anndi an a haali. Hannde Ouattara, Laurent Gbagbo ne yiɗi yaade. Koko salana. Charles Blé Goudé nan ɗon. Kanko Alassane Ouattara ko jiɗɗo waɗde mandat goɗɗo. Tidiane Thiam nan ɗon. Tidiane Thiam, légalement kañum woni ɗon. Waɗde ɗum ko des crises politiques internes hakkunde leyɗeele e leyɗeele. Kono ɗon ɗo CEDEAO noddi hakkunde leydi e leydi, ɗum en mbaawa tan waɗde tan mise tan e dawrugol ɓolol. Alaa ko ƴeewtaade hannde ndi ɗo leydi ɗo ne heɓno ɗo. C'est-à-dire Sénégal, c'est-à-dire Non, non, Baba, Baba, CEDEAO, est-ce que wona fedde leyɗeele cehilaaji ko nafan ma fof mi jagganam, mi jaggan ma, so hunuko muuɗi ooño? Non, mais Non, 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 non. Hay so tawi ko nden darnde ɓe njiira, hay so tawi ko nden darnde ɓe njiira, wona ɗum kam woni faandaare nde. Faandaare nde, faandaare CEDEAO. Le projet. Ko le projet, maanaam ko comme par exemple, so tawi comme par exemple hannde ɓe poti daranaade leydi, ɓe ngara ɓe daranoo leydi ndi. Mais ɗum kam, Non, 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 hannde, so tawi Sénégal safrete kono Alassane Ouattara wonto kañum safrata, Sénégal sellata alaa ka. CEDEAO. C'est que problème, non, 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 non. Aɗen caɗeele de. Tidiane Thiam, Tidiane Thiam, eɓene mbiya ko Sénégal naajo. Non, non, je viens, eɓene mbiya Tidiane Thiam ko Sénégal naajo. Ɓe njejjiti première debbo Houphouët-Boigny ko pullo yette ko Soh, ko jowdi naajo. Ɓiɓɓe Houphouët adiiɓe fof ko Soh yette, c'est-à-dire ko yuman ko Soh yette. Mais hannde so ɓe njaltini Tidiane Thiam wonde ko Sénégal naajo, ɓe njaltini ɓeeɗo Gbagbo, ɓe njaltini ɓeeɗo, ɓe njaltini haa laaɓi. Alassane Ouattara no willi yimɓe fof haa laaɓa. Ina adda, ina jogori jiiɓde leydi. Mbele ono waawi safrande ñawande? So tawi Sonko wona safra kam sellata. Tidiane Thiam ɓe mbino ko ne jogii nationalité française, finalement waɗi renoncé. Hannde kam ɓe mbaawa waɗde ɗum. Non, aɗa anndi Côte d'Ivoire, président fédération yettaama Diallo, kan hano woni fof ko Côte d'Ivoire kala yettoode nan toon. Mais so ɓe ngartata ka ɗo haala hannde, ɓe mbaɗi écarté mawɓe wonnooɓe heen ɓe yo njooɗo. Ɓe ngonaani e jam, waawa réglude leydi mum, waawa réglude hay leydi ngootiri. Ko noon, noon tigi, noon mo wonaani e ɗum ɗo. C'est-à-dire, njiɗɗen wiide tan ko CEDEAO hannde ko ɗum entité mo ngannduɗaa hoore ma ko Afrique, kañum en ndenndi ɗum. Ɗo ɓe ndenndi ɗum woni faandaare leyɗeele Afrique bannge na, ɗo, te ɓe ndenndi ɗum woni faandaare nde woni comme par exemple, yaade heen jam, addude heen ko ngannduɗaa hoore ma ko ɗum no foti wonde. Mais so, ɗum on ko débat goɗɗo quoi, eyyi, ko ɗum ɗo goɗɗo. Mais jaggen kam vraiment ɗum ɗon no ɗumi. Ɗum noon vraiment enen nganndi kam toɓɓere nde vraiment ko nde rogere manda rogere kangal. Min hami annda tan. E so yi tan, voilà, ma en ngartu so Allah jaɓi. So notima le 15, haw arti inchallah. Voilà, haa ngannden tan mbele kanko tan nodda o yehi, walla ko annde kanko tan wawa safrude Sénégal, walla Bassirou yaadaani heen, ko kanko tan wela o yehi, ngannden. Kono jiɗmi tan. Kay yaada den. Ousmane Sonko kala ko yaadi Bassirou yaada. Ok, ɗum noon, jawten, ngaren e boycott mo ngannduɗaa hoore ma woni ɓeeɗo mo ngannduɗaa hoore ma woni classe lulndiiɓe leydi Sénégal. Enen nganndi Ousmane Sonko, kamɓe ɓe tuugni e wi e won Ousmane Sonko, kañum jaggiri Assemblée nationale tan ko nokku mo ngannduɗaa hoore ma, so yiɗi haalde huunde, walla so yiɗi yande neɗɗo tan, après yaha wi e wonde président noddam toon. Jooni so président noddiimo, so ari, o suɓoto ko namde makko. Namde 14, o wi ko opposition jeyi nayi, ko pouvoir jeyi 10 ɗi. Jooni, boycott o, est-ce que won ko waawi jibinde so tawii ɓe mbaasi yaade? Bannge opposition. Bannge opposition. Holko ɗum waawi addude? Ko woni goonga ko, ko suudu sarɗiiji leydi men fotaani yeebeede walla jaggeede sining sanak. Sabu suudu ɗimmiiru rewndu e galle laamorgol leydi. Président gonɗo toon o, ko kanko hannde sisol Allah waɗ, so président démissionni walla ɗanniima walla woodi ko kewi, hoto Allah waɗ ko kanko jogori lomtaade. Waɗde nduun suudu ina jogii kuule mum, ina jogii sarɗiiji mum. Mais mi yaadaani, Mawɗo Abou, kono waɗde, mi yaadaani jaggirde ndu ɗo suudu, ɗo waɗte meeting, walla ɗo waɗte e cangarte, walla ɗo waɗte a sappo nanga. Min mi yaadaani e ɗum. Parce que Assemblée nationale Sénégal, so a ƴetti gannde mum, idiindo wonde e nder Afrique de l'Ouest, o safranno ndu cuuɗi. Leyɗeele ɗe fof ko ɗo njanngatno, ko ɗo ngonno, gila e ko ngannduɗaa ko gila e grand électeur en, gila e nanngam en, fotaani waɗeede sining sanak. Ok. Yo mawɗo leydi ndi haalde gardiiɗo suudu ndu, kuule e doosɗe gonɗe heen ɗe yo ɗe ndare, ɗe njuɓɓine. Ko foti waɗeede ko yo waɗe, ko fota waɗeede ko wasa waɗeede. Wiide noon geddere nde, mbele ko nafata heen walla alaa ko nafata heen, mi woɗɗoyaani heen, mi anndaa. Kono ko waawi wonde fof, ko waawi wonde fof, sinno ko sagam, so noddaama, yo ɓe ngar ɓe tawee ɓe kaala. Haalde, hatta neɗɗo waɗde ko yiɗi waɗde, kono ma hokke geɗal nelɓe ɓe ko ɓe nelaaɓe. Ko ɓe nelaaɓe suudu sarɗiiji. Mbele enen nelɓe ɓe, en mbii yo ɓe mbaas yaade? Yo ɓe miijo ko yimɓe neli ɓe. Yo ɓe njaha hay so ko neɗɗo gooto. Neɗɗo gooto wona e assemblée. Mais mbela sikkaani aussi yimɓe ɓe njaade maɓɓe, parce que oɗo décision heewɓe hannde wiiɓe e wonde sinno ko sagooji men taw ɓe njahata. Won woɓɓe noon mbii e wonde alaa, yo ɓe njah parce que jaagol maɓɓe toon, wiide nde mbeɗa, wiide nde mi haali ɓuri wiide nde mbeɗa annduno. Njiɗɗa wiide ko yiwta ko, ko nodduno adana ko walla ko joyi aroyde ko? Non, ko oɗo, parce que kanko omo fotno e arde toon le 10. Mboɗo faami. E jooni noon hawre sunaare nde kanko ko yallindoyi ko mawɗo laayi no ruttima e joomum. Eyyi. So ɗum, so wonaa ɗum, toon, ko toon, to, ko ɗum ɓe dallinoyi. Ɗum o dallinoyi, eyyi. Kono njiɗmi wiide ko député ji ɗi, opposition, hay so neɗɗo gooto woni e opposition, yo yaa salo haala, média ji no ngoodi haala. Ko ubbi toon ko ɓe ubbit ɗum. Min mi yaadaani e geddere nde. Ok, Mamadou Badio Camara ko kañum wonno président Conseil constitutionnel, o ruttima e joomum komo yaara e duuɓi 73. Mohamed Ndim, beela ala ko impact mo waɗata e on ɗon recours mo ganduɗa hoore ma hawrike opposition, classe opposition ina waɗi recours e on ɗon loi interprétative mo ganduɗa hoore ma vraiment ɓe nanino ɗum. Beela ala impact mo waɗata hakkude on ɗon ɗum e ɗon? Ayi, ko adi fof yo Allah yurmo yaafo mo, ko jeeya koye jaale mawɗe mawɗe e ko wiyeteno dillannoɓe e ko wiyete ko ñawoje leydi Sénégal. Hay so tawi mi woɗɗinkinta ko hen, ɓurɗo andude ñawoje ɗe ko Mamadou Sow. Ana jooɗima artu hen. Ko ñaganade mo yo Allah ɓuuɓan mo. Aɗa andi eɓe jogui ni yimre nde ɓe penktinimo guila e 2024. Ɓe mbiyatamo l'homme qui a sauvé les élections de 2024. Manam ko kanko caggal nde Macky yinno dirtinde sumgoji ɗi, nawtide ɗum ha 15 décembre. Finalement noon ko nden Conseil constitutionnel holliri wonde ɗum ɗon wawa laatade, amnotako. Quand même ko ɗum hunde nde ganduɗa, hay so tawino kadi finalement caɗele teskonoma hakkude ɗiɗo toon to parmi les sept sages, wonande won ɗiɗo ɓe ɓe tumno corruption. Mo ganduɗa ko kayen mbaɗi feere ha kali, o mo ganduɗa ko Karim Meïssa Wade yaade sumgoji. Tuma hen mbaɗo no Amadou Ba, kañum en waɗi ɗumen corrompre e ko way noon. Fo e waade noon, kanko o ko ɓe mbiyata ni o artiri jaam e deƴal e leydi ndi. Ko heddi ko noon, mi sikkani so tawi ma ɗum waɗ impact e on recours mo ɓe mbanno e on loi interprétative mbo Aïssata Tall Sall en mbaɗi. Par ce que mboɗo sikki Conseil constitutionnel, président o jogui vice président. E loi organique ko ɗum yamiri wonande vice président ko kañum joɗoto. On kadi jeeyete koye corps des magistrats. Tawi ɗum ne kadi ne wani e leɗɗo ɗum ko Cour suprême. Wadde, mi sikkani so tawi ma ɗum waw wadde impact gakkinde ɗum no mbiruɗa ni. Ɗum kam mboɗo sikki ma ɗum wat golle mum no yarata ni. Heddi hen noon ma wat ɗum détaillé kadi no mbiruɗa ni, Mamadou Sow, doyen. Ko noon, machallah, Mouhamed Ndim, Allah jarama, a jarama. Mouhamadou Sow, enen gandi mo ganduɗa ma ko ni woni Mamadou Badio Camara. Kanko o yartenoki duuɓi 73. Déjà o woni mawɗo, 73 ans. Mais ittani hande ko sage e nder Sénégal, par ce que hewɓe hande ko rutti ko joomi ko vraiment mbaɗi ko ganduɗa hoore ma, duttimo teddugal, wonde vraiment ko neɗɗo mawɗo e nder Sénégal hande hen o jeeya. Par ce que won wiiɓe wonde inde nde ma winde e nder tarih Sénégal te wonta momtade. O wonino membre Conseil constitutionnel on ɗon 2021. Mais le 5 septembre 2022, ko kanko Allah hokki fartaŋe, o lomtima mo ganduɗa makko kañum wonno Pape Oumar Sakho. Joni woni namdal ngal woni comme par exemple hande, oɗo Mamadou Badio Camara mo ganduɗa hoore ma Sénégal ene woni presque e crise. O ƴetti kanko fartaŋe ɓen, hande en jii ɓe nani loi biyeteɗo interprétative. On ɗon loi interprétative mo ganduɗa hoore ma ɓe nani ɗum, woni opposition nani ɗum. Hol ko impact mo waɗata e ustugol makko hande, duttugol makko e joomi? Est ce que ala ko ganduɗa hoore ma ene joue hen ete ha kina taha vraiment, on ɗon loi ene wasa, recours on wasa jaɓede, walla recours o aussi ene jaɓe? Mi anda so tawi a faami namdal ngal. Bon, eyyi, ko artude taw e salminde bandiraɓe, bandiraɓe furankoɓe kala to ɓe goni eten mbawi wonirde, walla ni bandiraɓe fulɓe haaloɓe Pulaar to ɓe goni eten mbawi wonirde, e neldude ɓe duwaw e ñagade ɓe duwaw, e salminde ɓe e juurade ɓe. Ɗum taw woni ko gaddotomi konngol ngol jinmi ado yaltude e huno kam, bisimilla, faade ɓesngu he. So ɗum ɓenni artude tuttugol e joom Mamadou Badio Camara, ko adi feraw ko dowuji meɗen taw ɗi poɗɗen neldude mo e wiide mo yo Allah yurmo mo, yaafo mo, yo, amin, Allah harno mo aljanna, amin, yo barke makko heddo e ɓesngu makko, amin, kadi heddo e nder leydi he. Amin. Caggal haade arde namdal ma seeɗa kadi aussi minne aussi mataw mi jubba seeɗa wooda ko kalmi e makko. Par ce que enen mbawi wiide no mbiruɗa ni, duuɓi ɗi o waɗi e ɗum ɗo fof. Kadi o hawre e nder événement faaruji Sénégal. Ene wayno ko kanko hande o hawri hen. O hawri e événement ji phare ɗi Sénégal woni holɗum e élection ngaji 2024 ɗi ɓennuɗen ɗo ɗi. Avec crise politique mo Sénégal wonno o fof. O waɗi feere fof ha le principe républicain du calendrier républicain. Ƴeeweteno ɗo le principe du calendrier républicain. O haɓama hen ha élection waɗi e saaha mo foti wadde. Tawi ala ɓeydude, ala dirtinde. Kadi e gueɗe goɗɗe aussi kalnoɗe hen, mais ɗum fof peut-être jarani kenen jubba hen. Wonde Macky yiɗino wadde troisième mandat, kanko aussi en tant que conseiller et en tant que Mission ngaji ɗiɗi ɗi o joguino, mission de régulation sociale et en même temps aussi mission juridique. Ɗe gueɗe ɗi fof darima hen ha yettima to yetta ɗo. Mais par rapport e loi interprétative, recours, loi interprétative sur la loi d'amnistie voté ɗon, mi sikku ala impact mo waɗata. Par ce que pourquoi ala impact mo waɗata? Par ce que sa ruttima e par rapport e droit, bon, c'est vrai, par ce que ko mbiyeten le principe de la continuité de l'État. Woni État ala kone daro fof kone ɓenna, surtout kadi en justice fof ko continuité, ko hunde fonde ko wadde continuité. Bon, ko décès o sankima kadi ma goɗɗo lomtini ɗon kadi aussi. Même juge, le Conseil constitutionnel, il peut statuer à cinq juges. Maintenant nak, la voix du président, elle est prépondérante. Tawtorgol président ene waɗi prépondérant, mais ne waɗi vice président. So ala ɗon, so vice président o ari, il peut reprendre la place du président. Mais Conseil constitutionnel koɓe jeeɗiɗo, kono hay joyo ne mbawi ñawde. So deux waɗi absent, joyo ɓe ne mbawi ñawde. Mais pourquoi, comme par exemple on choisit sept, alors que so tawi ɗum ɗo waɗi ɓe gadda C'est ça, parce que aɗa andi toujours ɗum ɗo laamu kala kone waɗa toujours waɗano a miijoto ɗum ɗoji bawɗi waɗde, par ce que ne wawi waɗ caɗele mbaɗoya. Donc toujours saɗa winda kuule ɗe, a calculat hen o ka joni ko aɗa andi Conseil constitutionnel wonno ko joyo, ko waɗi ha saaha goto ɗiɗo woɗɓe ɓeyda. Mi sikku ni hawri koye nder régime makko aussi, on peut oublier l'année, mais quand même ɗiɗo woɗɓe ɓeyda wonti sept. Mais au départ c'était cinq, Conseil constitutionnel waɗatno ko joyo. Yeehi ha joni hande ɓe gonti jeeɗiɗo. Ɗum foof ne miila hen. Donc so tawi waɗi absence, ka e nder loi he, Conseil constitutionnel ne yambira ko cinq ɓen mbawi wadde statuer. Pourquoi ɓe mbaɗani six? C'est-à-dire on veut le pair, l'impair, woni caractère pair. Aɗa andi des fois so tawi ɓe mbaɗi discuter sur une question, ɓe jeehi ha ɓe nandirani, ɓe tarko keɗi ga, ɓe tarko keɗi ga. Aɗa andi ɗum woni ko wiyete la voix du président est prépondérante. Maintenant so tawi nayo keɗi ga, ɗiɗo ɓe janti e président, wona ko tata. Mais hay ɗon ne waɗa ɗum ɗo, par ce que ɓe mbiye la voix du président, elle est prépondérante, woni kala to ɓuuri wodde ɗon ne ɓuuri jouer plus. So woni égalité tan, voix président so heetti to ko toon ɓennata. Toon ɓennata. Eyyi, woni soɓe jewtidi e nder question, moni ɓe fof hokki position ngaji muɗum, ɓe nandirani, ɓe goni à l'égalité. Sont obligés ɓe jaaha e ñawore, ɓe jaaha e vote, c'est-à-dire que moni fof haala position mo woni o. So ɓe gooti ɗon noon, président o voix makko ne waɗi prépondérante, woni so kawi ɓe tato jaari ga, tato jeehi ga, kala to yanti ko toon, toon gañoto. So waɗi absence uji no woni mbirɗen ni, joni cinq ngari, trois heedi ga, deux heddoto ga, kanko o yanti toon. Wona ko tato goni toon, tato goni ga. Joni voix makko so woni ɗo ko ɓen tato ɗon ɓennata. Ɗon ɓen tato ɓennata. Eyyi, ɗum woni la voix du président. Manam comme par exemple so nayyo goni ga, so tato goni ga, donc est ce que ɗon joni wonta égalité encore? Ɗon joni so tato joni woni ga en, aɗa andi ko sept, koɓe sept. So tato goni ga, aɗa andi tato woɓɓe nani ga. Donc tato e tato poti, kanko so wonti fof ɓe gonti joyo. Natti gonde nayo. Mais o ka joni so joyo ɓe gooti, tato ɓe keedi ga banggue, ko ɗiɗo gonata ga, kanko so yante mabɓe joni ko wona ko tato. Donc sen paami, donc min somi faami namdal ngal woni comme par exemple loi o, manam recours o, hay impact Hay impact goto watta ɗum, wawa haade ɗum. Ɗum waɗa so tawi koko hatta ɗum ñawede quoi. Hatta ɗum ñawede. Ok. Maintenant ça dépend nak, soit wawi waɗede annulé walla wasa waɗede annulé, ɗum kam ko ɗum. Mais kam loi kam ɗum wawa haade ɗum ñawede. Ok. Sen gari e mbi sikki ko ɗum wonata ceɓɓitte battane ko ganduɗa hoore ma ko ɗum ɗon woni ko namdotomen ko fati alhaali on ɗon fondation biyeteɗo Mo Ibrahim, mo ganduɗa hoore ma président men, ancien président de la République meɗen, woni le quatrième, président Macky Sall, omo invita walla omo nanna e on ɗon Mo Ibrahim. Holko mbawɗa tan meftande min e on ɗon fondation mo ganduɗa hoore ma kañum woni Mo Ibrahim? Hande so nanama tan inde Sénégal naajo waɗama hen déjà, je pense que c'est ko hunde mawde. Allah haalani noon e gonnoɗo mennoɗo wonde président de la République. Eyyi, de un taw ko wayno fondation Mo Ibrahim, so tawi tan wiyama ni Sénégal naajo naati hen ko honneur. Honneur, ok. Ko honneur. Teddungal manngal. Ko teddungal mawgal. Ok. So tawi tan wiyama ɓiɗɗo Sénégal naajo nannama hen, noddama hen yo won hen, ko teddungal. Ko teddungal kadi par rapport e leydi foof. Ok. Maintenant, ex président de la République Macky Sall, surtout e par rapport e situation mo yaltiri ɗo e leydi ndi, e situation aussi politique baɗɗi ɗo ɗeɗo, ndeɗo hitande walla ko ɓuuri ɗum ɗo ko, ɗeɗo oɗo temps gonaɗo o. Par ce que surtout situation financière. Te kadi enen gandi fondation Mo Ibrahim kañum liggoto koye affaire de bonne gouvernance, affaire de transparence. Affaire de bonne gouvernance woni leydi ngo laamu muɗum yooɗi, ngo laamu muɗum feewi, taw aussi ne ala caɗele, ala caɗele kadi to banggue crise économique, to banggue, to banggue corruption en, to banggue corruption en kadi aussi, ko ganduɗa hoore ma renoɓe ngaalu kadi leyɗele ganduɗa hoore ma ne ndena ngaalu mumen, ngaalu mumen yahata foti yaade. E président de la République Macky Sall, ako wiya e muɗum caggal mum foof ari lowama ɗon. Donc aɗa andi ko wiyete ko teddungal. Kadi aussi, sa ƴeewi président de la République Macky Sall, gila o yalti ɗo, gila o ummi présidence o fayi to, o dañi no foti pacte, o noddama toon avec la France. Et aussi ONU wonto ɗuminno ɗon. Sa ƴeewi presque, mboɗo wawi wiide o yarani e gacce. Min kam mbiyatmi o yaari koye ndimaagu e teddungal. Mais an, somi faami joni, mi toñete noon quoi. An, est-ce que wona ko gonɗa ko Ngijilonnaajo, ɗum waɗi mbiɗa ɗo, aɗa mofta fof, aɗa ɓafta fof watta toon? Pas pour ça. Wona ɗum tan, ko en tant que mi hay so ɓiɗɗo Sénégal naajo mbawno woni ɗon fof, c'est un honneur. Maintenant ko hunde jarnde yettude, hunde jarnde mantude, so wiyama ɓi Sénégal naajo waɗama ɗon. Maintenant ko heddi noon, situation ngaji politique ne ngoodi, ne hawni. Par ce que sa heeɗima la réaction de Mimi Touré walla goɗɗum goɗɗum, ma ɗeɓa hawdema, par ce que peut-être mbiyata mata ko añɓe dañi gacce. Bon, wona pour wonandemo noon, mais min kam en tant que personnellement, en tant que Sénégalais, mbiyatmi c'est un honneur. Pour le Sénégal. Pour le Sénégal. C'est-à-dire que ko ɓen liggoto ko, e ko liggoto e Afrique ko affaire de transparence, affaire de bonne gouvernance. Ƴettude un ex-président de la République mo Sénégal, ngara kalfina ɗum ɗum ɗon, mbiya aɗa won ɗo, aɗa wonde amen, aɗa jooɗo ɗo. Min mbiyam ko C'est un atout pour un pays, quoi. C'est un atout pour un pays, parce que kala ɓi Ngijilonnaajo, walla kala ɓi Sénégal naajo mbawɗo waɗede ɗon. Donc mi sikku ko ngartam e meɗen. Eɗen poti weltade hen. Ko weltade hen woni hen. Kadi fondation o kadi, ko fondation o liggoto ko, e ko haɓre ko. Kadi aussi ko hunde wonde fayida. Kala jiɗɗo finance dewɗo lawol, jiɗɗo bonne gouvernance aussi, so nani un Sénégalais waɗama ɗon, mi sikku ko mbelem, ko mbelem haɗa wawi. Ok, ko welam, mbi sikki on est venu à terme e émission meɗen. Danaka hojomaji ɗi gasi, te vraiment technicien aussi mi waɗa ɗum réclamé. Mais konngol ngol ganduɗa ma ko ɗum battindirtoɗa, surtout ko ɓoyani min nanduma. Mais déjà on sent que momin kaldata o ko kumpitiɗo, surtout ko fati alhaali vraiment ko ganduɗa hoore ma woni lawol. Hol konngol ma battindirgol surtout? Bon, un peu tan, so mbo wawno artude seeɗa tan, ko par rapport à la situation politique, le fait que Ousmane Sonko est convoqué. Mais malheureusement, le temps nous a, mbawno hokkude hen seeɗa tan, mbiɗen seeɗa. C'était toujours tan pour yimɓe mbaɗa inde différence. So Allah jaaɓi, ma en gartu hen, si Allah jaaɓi, inchallah, puisque aɗa ɗo, so Allah lamɗo jaaɓi, inchallah, ma min, on va t'inviter une prochaine fois. Ala caɗele, inchallah, comme ça, vraiment, ma en gartu hen, parce que Ousmane Sonko, le 15, mo yaha to. Donc, so arti, on aura largement le temps. Et c'est ça, c'est oɗon impact jinnomi tan andinde. Parce que kanko, il est le chef du parti et on l'a convoqué en situation politique. On va y revenir, inchallah, prochainement. C'est ça, quoi. Pour au moins aussi, yimɓe des fois mbasa wadde hen erreur. Pourquoi le président n'est pas appelé et tout cela, quoi. D'accord, merci. Maintenant, question tan ko jinmi wi tan ko yo bandiraɓe tinno aussi daro e, parce que ko émission belɗo, parce que émission Pamen Paminen ko émission belɗo, parce que point ɗi ƴettuɗa ɗi ko point ji de la semaine. Ko wadde suivre l'actualité de la semaine et en même temps aussi wawde haalde hen yiyande mum e wawde kadi aussi fawde ɗum e par rapport e nder droit mo Sénégal. Kadi aussi saɗa haala kadi aussi il faut mbaɗa hen, ƴetta paramètre uji juridique e paramètre uji aussi légal ɗi ganduɗa hoore ma aussi aɗa wawi wadde hen s'inscrire pour mbasa wawde wonde un partisan d'un parti politique, quoi. Parce que mo neme fof aussi ne waɗi pouvoir walla opposition, aɓe mbaɗa des actes tawi légalement c'est reconnu. Ɗum kadi aussi c'est pas des choses, il ne faut pas trop politiser les choses. D'accord, merci monsieur Sow. Donc Allah jarama, a jarama. On sert certainement, inchallah, semaine prochaine ma en gartu e on ɗon hawre vraiment notre premier ministre arti. So Allah lamɗo jaaɓi, on y reviendra vraiment ha goto min foof ɓeydo andude holko woni e dow mum. So Allah lamɗo jaaɓi. Mohamed Ndim, konngol ma battindirgol caggal kay vraiment nde kettiɗa monsieur Sow, surtout e éclaircissement ji ɗo adi ɗi e ko fati alhaali Mamadou Badio. Merci Abbas, a jarama, a jarama, Mamadou Sow, no mbiruɗa ni. To banggue, aɗa andi ko mbiyata ko laabi ɗi ne waɗi technique no fewi. Ana moƴƴi kadi ɓen ɓe ganduɗa ko humpitiɓe to banggue ñaweje mbawa kañumen uddude gueɗe ɗe. No mbiruɗa ni, aadi men ko talata paɗo, lewlewal communication so hawre welede Allah, inchallah. Ko noon, donc ko talata paaɗo lewlewal communication, mais ko aset paaɗo, inchallah, pamin pamminen, so Allahu lamɗo jaaɓi. Ɗum noon, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, émission men mo gandanɗa hoore ma, en gadodirin ɗum e dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV, gasi ha laaɓi ceer. So Allahu lamɗo jaaɓi, ko biru paaɗo, so Allahu lamɗo jaaɓi, garten e toɓɓe goɗɗe, inchallah.